l'UA, Unité africaine, Africa United ko fedde nde gandanɗa ko daranide ngam gotango Afrique kono beɗe huuli fedde nde woni koye koyɗe pusgol saabu nattude wawde jogade kattane ɗowgol golle muɗum no hanirta ni dalilu mum Afrique cengɗe muɗum ɗe foof koko huɓɓi hakkude Sénégal e Mauritanie sarɗiji mbaɗama hankadini natirde e jaltirde leydi kala sene naata e goɗɗi ɗi gondi ndi ko ma yoɓa waɗa natirɗi waɗa joɗirɗi haɗani ɗon e nder hettere hirnangue Afrique fedde wonnoɗo ɗon nde hen leyɗele tati certi e mayre mbaɗi fedde munen banggue woni Mali Burkina e Niger ndendi mbaɗi leydi munen fedde munen banggue mbi jalti e fedde hirnangue Afrique haɗani ɗon fedde nde gandanɗa woni Afrique hakkude o Semak nden fedde ne kayne rendinnoɗo leyɗele ko wayno Tchad Centrafrique Gabon Cameroun nden ne fayi koye firtade dalilu mum Gabon wi hankadin kala naato ɓiɗɗo Afrique naajo naato e leydi muɗum ma waɗa natirɗi walla joɗirɗi ɗi gandanɗa ma yetto 150 ujunere pawon e kalis CFA so tawi noon ko Faransa naajo natata waɗa 50 ujunere CFA ɓolo dege firti Gabon yiɗi ko tubakoɓe yo ngar riwtu ɓaleɓe hoddiɓe mum ɓe eɓe herodiri ɓe haɗani ɗon Afrique du Sud woni Afrique banggue worgo leydi wondi toon ndi kayinene ɓiɓɓe leydi muɗum pini murti pirti lañciti ha wiñi lañ ɓiɓɓe leydi Afrique naɓe Sénégal naɓe Nigéria naɓe Sierra Leone naɓe aroɓe ina ɗanno toon ɓe yo jaltu leydi munen ɓe pii ɓe pii ɓeɗon ɓe duppi kantiŋaji munen gollirɗe munen ɓe duppi gandanɗa hoore maɗa kamɓe yimɓe ɓe koye munen ɓe mbari hen ɗum foof gam yoɓɓen jalti leydi mabɓe ɓe jawdi munen jotto e nder leydi ndi saabu ɓen kadi ko ɓoftude jawdi mabɓe ina jaltina ndeka ɗum ne woni fitina goɗɗo fitinaji kaɗani ɗon ha joni se jeeyi banggue Afrique banggue funnague ma en jii leydi wano Soudan e Érythrée gonani e jaam ko rewa e worgo tan nana pellodira ena mbarodira haɗani ɗon se jeytu Afrique banggue rewo to ɓe gandanɗa ko ɗon ko safalɓe ɓuuri hedde toon ɓenne kaynede de ene wayno koɓe runtiɓe gandanɗa hoorema ɓaleɓe ɓe deke noon gollodiral e mabɓe ɓaleɓe ɓe ko wayno Libye nana duppi ha firti ha booni Tunisie woni ko gardiɗo leydi ndi wona pamodirɗo e leyɗele keddiɗe Mali e leyɗele ɗe herodiri hono Maroc Tunisie Algérie wona bawodirɗe e muɗumen gandanɗa hoore maɗa Niger ne ko noon jali ko noon wayi wawodiraka Libye natotako nden noon so tawi fedde nde wi ina wawi darnade ɓamtare Afrique holto jaam dañate beele ɓamtare nde wooda beele wayani e pirtugol leydi kala yahana banggue muɗum wonta hooram hooragu dental wiyanogal ngal gam Afrique wawa yawde ɓamtade natta wawde newade Afrique o saaha ina fayida no fewi saabu gandanɗa hoorema ɗum ko yiyaɗo ko noddani jaam